ina ɗo masalan manan ko wiyete cukuñagal ala aynu aɗa anndi oɗo muskila joni tan hankandi ko l'islam alhamdoulillahi en keɓindima hen ko mawɗum no feewi kono adan kay ɗumnaji jawdi nanɗo ñande fof ɗi gulali ko gulletinoɗi fuuta no feewi oɗo ko sukuña liɓi oɗo henna en manan yo wileɓe gara yo wullina en ɗum ɗo ko hunde nde ngannduɗa yañode no feewi kono noon paamen tan ko wiyete cukuñagal ko wona no wileɓe ɓe mbirata ni ala woodi ko yitere won noon ko sakki ko yitere annabi sallah sallam wiya sahihul muslim al aynu haqqun walaw kana shay'un sabiqal qadari la sabaqatul aynu yitere ko goonga sinno wonko daɗanno hoddiro ma yitere daɗa hoddiro ɗum ɗo yitere nde noon ko heɓde yitere nde tooke muɗum ɗe wonɗo hadise ari manan inna al ayna tudkhilu rajula al qabra wal jamal al qidra yitere ina nanna gorko ɓabri ina nanna ngeloba manan e nder barme masalan ɗum ɗo ene wona sababu ɗum noon ko tooke ɗe Allah waɗi woni gite masalan ɗum ɗo ko ɗum woodi ɗum woni tibbun nababi safara annabagal en jangi gila e risala ko jangeten hen ko wonde manan jomum manan yo loote ndagandiji ɗen walla ko nandi hen so jomum yiyama manan ko yandini gañi neɗɗo lawol waɗi ko yo loote ndagandiji muɗum less sakkare muɗum wanje caggal makko genugel ngel hippe so waɗama noon tan jomum haftoto masalan nde wonno noon joni natti hankandi l'islam on no ɗibbun nabawi o waɗetake ala cuusto wiide oɗo ko an yandini o so woni ɗum wonta ko haala mawka walla o ko ɗuma ɗum woni wiileɓe ɓe mbaɗi hen tadakhulu naati hen mbaɗi hen kañumen ene cangarteji mum ha keewi nanni hen tan gueɗe ha keewa min diwna hen aɗa andi kay so neɗɗo wiyama ne diwne wona gonga neɗɗo ne diwna neɗɗo manan diwata manan gullina en to karta e fof koye ndiɗo mbaadi ten so tawi waɗanoma ɗum wonno ɗum janni guila e sa annabi sallllahu alayhi wa sallam manan biyeteɗo masalan ko sahdu manan e biyeteɗo amir meeɗi wadde ɗum e sa annabi sallah sallam manan annabi sallah sallam meeɗi yaade e hunde e calli madina mo wonde sahabaɓe ɓe gaari e nokku manan biyeteɗo manan sahlu o ko neɗɗo joɗɗo ɓandu no feewi biyeteɗo amir o looti e cangol e ho gayni tan on ƴeewi ɓanndu ndu tan tawi manan ɓanndu no yooti tan mbi ha min de meeɗani yiide hannde comtolle mofti ɓanndu honoon nduɗo ɓanndu way ɗadde ni e way yodde ni tan waaji o to heɓtide tan fiye leydi yene faɗɗi ɓe time muɗum annabi sallah sallam har a yetti tan wimo wiɓe hal tattahimuna min ahadin wonmo tumdone makko wonko haali ɓe mbina am ko amir annabi sallah sallam wi tan tagayasa lahu haaldema tan tikkanimo tan wayno mettinan ɗum woni tan wimo alama yaqtulu ahadukum akhahu halla ida nasarta ma yujibuka barakta holko goto moon wargata musidɗo muɗum ko hanno sa ƴeewi ko yonma mbiya tabarakallahu ahsanul khaliqin ande enen mbiyata wi tabarakallahu manan ɗum woni ɗum ɗo wonno tabarakallah ina heela manan tooke hunuko no heela tooke yitere annabi wi ko ni goto ɗum ponnoɗa wiide lotanomo o looti ho gayni ndiyam ɗam jagga wanja e waaji o tan no mbiruɗen ni haftidari ɓayno hay hunde meeɗani wondude ni masalan eyyi ko ɗum ɗo noon wonno ɗibbunna bari nde woodani noon woni hankandi ko naatti hen ko naati hen bileejo wiidena wakla neɗɗo walla ɗum ɗo fenan bileejo sinno waklan neɗɗo kay wakla hoore muɗum bileejo so ƴeewe so mawnino wayata ɓuuri bonde ma noon ha feere fof ko bileejo battani muɗum ton ƴeewi masalan ɗum ɗon ko haala manan ɗum kam woodani masalan ha feere kadi naati ɗo ko wiyete safara manan ko hunde nde ngannduɗa manan daguide wona hen cikkata ko neɗɗo safroto ko wakkilake e Allah ala safarade riwani wakkilade e Allah wakkilade e Allah ko safara ko e wakkilade Allah jeeya النبي صلى الله عليه وسلم وفي حديث الصحيح تداووا يا عباد الله فإن الله لم يدع داء إلا ودع له شفاء